Fedde Aynaabe diwan Ferlo taw ko commune mo Haoure e ko tari dum wadi potital maunga ko nyande 9 janvier 2024 don e boki sabu ala ko woni dalilu ngal don potital so wona waitade ngojaji mabbe gila gila ha do ko yarete e wiide kanyum en goni ardibe e leydi ndi be jiyata dum en tan ko saatu nde dawrugol yonti so dum yawti be gonta yide be be kali ngojaji kala ni be gondi so ko tawi dido ngojaji ni be goyti ala hen ko safra election ngaji padidi kambe ne habe jogani dum fere hankadi be natti jabde nangede no kullon e saranede no gertode satudo election ngaji njonti bismillahir rahmanir rahim on calminama on jurama bandirabe do hande garden ko oksa bududo pour affaire Fedde Aynaabe Ferlo mo commune de Haoure Ferlo oriental do gonbe no oksa budu e gure Ferlo de e bundu o fonodi timo do holi gure garde do e senoyel dem salli nyangana cingolel wambabe bulbi partie siloru busura bingal mbanyu yaworoji jude bagge dendudi mayel lugnodi gurel pate aynimadi chinchusilei ndot gurel sada dubel paydi bokki sabudu ko do woni to programme o wada dum non bandirabe e ko bismade on do e bokki sabudu men seydi bolo abse omer mo commune de Haoure coordinateur mo Fedde Aynaabe Ferlo président commission de finances mo Aynaabe Ferlo dum non bismilla mon do onon Ferlo koobe e bundum koobe wonande commune de Haoure e commune de Sinjo Momod Boubou fo rendi do hande pour halde gede meden cedele men e ko setti en ko gullito den laamu o woni cedele men enen ferlankobe bundum koobe ko de gote ndiyam lawol safara e ndema dum don en seddi en hol dum sediri en non laamu o ala gede kumpitide gede meden laamu o en meeda yide ministre e der ferlo en meeda yide député e der ferlo en meeda yide président conseil départemental e der ferlo saka yiya cadele men de ko nelade mabbe tan garata nelade mabbe bene jettinoyta ko kalaten ko hande non en profiti kalede mette men de e ko tuyeden ko e ko sedi en ko kilo 2012 ha do président de la république wonko pormuno en e der ferlo ha do ala ko wada foru suuji nen do ebba di gasata forage du bagge forage nyangana hay forage chedu gasdo ko weno na wada hen wadaka addition do ya e gure he wadaka forage du bagge nen do dubi joyi en fudda gasani forage nyangana dubi joyi paray en fudda gasani e lawol ngol e gol wadi en cedele so dungo ari do hay cede njaha so debbo debredu ngarbi njafo do termo ko ma seretaaji ngurngo dum etto ta Allah wadde mun haajande dum do foko cedele men wadi dum non ko laamu o humpitaaki gede men ko wote arab tan be ngara godoron be kucce duude be kucce bakkel be kota be biya ferlo go pundina ton pundindi non hankadi min jidi minen andere pundindi amin jidi wallede mayrindi iba sudum ala min keddo e ladde amen mi keddo e bohe amen e bokko amen e hudo amen minen e der ferlo go hande ko dum woni declaration amen do minen Aynaabe Ferlo e to jeton do wonde diaspora hitande fop moni fodo sodo ko non ujunere nagge lebbi didi premier ciedudi dedi gasarta naydi mayi domka ala ko warata di sona domka rewbe amen tampi be ngori ko boyli 65 metres puccu dogata lebbi jeegon fashion ca ta puccu ma mayi ko dum woni mujiba ko addi min do hande do e bokki sabudu gure de fo notima do min non ko mi addu so maire mo commune de Haoure e commune wali o do declaration yaadu de bandiraabe arbe do notisade assalamu alaikum on jalminama gor ho inde mun yettode mudum on bismama do e bokki sabudu e enen fo hala ka ko ngota ko hafere gaynaaka tan rendini en do min non ko min woni president gaynaaka Ferlo ko min be nomi dum en gaynaaka non waawa mujjude caggal ndiyam gaynaaka kam waawa fewde caggal ndiyam
kala ko wure ndiyam kuma ndiyam tawe e ferlo non ne sada ndiyam no feewi ha wona seeda gure ferlo ha e ngabude gure bundu heede feccere hen ne sada ndiyam dum non ha fere ndiyam dam miden goyti dum ha fere labidi miden goyti dum ha fere ciudi chafridi miden goyti dum en e kadi ha fere cumuji di miden gidi wallede hen minen goj amen tan ko lawol god amen ko jeyinge god amen ko kura god amen ko safara god amen ko ndiyam en god amen kadi yimbe be min ngotante be min ganda dum dum don ko problème makki wayrdo ko 2011 le wadata candidat tiagal dum hay goto arande min jiya do tan ko duwañe gendarmerie yewobe ko kebbi dum non wala dum nawata leydi yeso adani min jidi ko yobe garbe ganda be jiya tiadele min jogi de be jiya poussero be basse yawdi min be garabe jiya no min gorini ndawndi ngudire ni il faut lam wala himbe mis ne balade sabu dum so wala dum tan min yandam mun no jiwrimi nadde goddum bon dum non onon lamgu taw don lami gurde onon garay onon lami min onon balli min miskinebe no min deejiri demi kisiri dum wona men gartam kon non dak haaji tan ko wota heet tan garon mbiyon beedo badu kullon jehen pun kullon kon keban kart mun jehen keban fal mun jodden beedo kon ta gonno ngiben on jaman sabu dum jaman on gna veti en podi finde en pulbe ndorden kisnan koy men kisna jodi men ferlo kam ko yijita ferlo ko yijita hala kam ngam ta ponnom jeftudo rokkira ko hi kon to mi hali problem wuro amen baba haldu mo wonam jom wuro 40 o jibin hay kun la mo dana duran an mi hali no mo telephone woyna men duya sa 34 dena fo men o jibina du bonus 19 ko juude men gasi 83 men gasi ndu juude ko min nasi mi do tawa 2017 men gasi ndu wotur min jogi min galan ndiyam paske dum honnata yimbe ndiyam tala ndiyam ha so godron rewna ma wuro mo jariye bo il faut ke ben ndiyam nen kam den cokli ndiyam ha burti en kadi ko diwam men fon cokli ndiyam tadel ferlo kam ko do gote enen kam ko buri tan himmude hen affaire ndiyam nam ndiyam e cuudi chafrirdi so wore faano tan be kuburo mabbe ngara gaabe mi jetto gaabe biya wonde ngorni min badno min dum do badno min dum do ko don sekkitobe e biroji be ko don min bayrata yide dum don kam ko tadele ngara tan be punde min yimin ngotan be badan min dum do dum do dum min kam so hatte am ko ne futtan ko moftu kartal mum ko rabbi ko ara wota ka birata non jarain ka wota ak tanyalil ma hon e cede laben de ko labi di ndiyam dam e jayinge nge e shahru cuudi chahru di e ekola di ken ina mangi e dum do fof koy gede tampinoji yimbe nge ta yidi aynude ala ndiyam awawa aynude ay ta yidi aynude awawa nguyka di kadi amen jidi wallede hen affaire nguyka di jita do jawdi male wujja kolla laamu laamu on law neddo baldi de tati kawri on lum o yirlo dum non at tako fitinaaji dum non min jidi wallede minen min jeta ga tan ko police walla akidaane wadi chandar muri nodde at fena dum min jeta ga laamu ko wasiyade en tan e ko tinnaare onon ardibe be onon ardibe be gor fo tottama hen poste mun so hunde juuti boyi hay so gonga Allah ne wela gonga ne tawa kala neddo fo to hetina do to hedi do yoyit fewnande don tan taw wona fewnande hore mun ko dum kadi juutata ndaren hono wobbe ko dañi ko sendente do gonga tan so Allah lamdo jabi en nena ma en dañ dum ko non sendentane do gonga sen ebbi ne kadi yahata so gor fo yimbe denti wien yida hore mun yahata saydi hore maada yida na banda ko jidanda hore ma ko shayir ni dum en band tan so Allah lamdo jabi ma golle meden jaru yeso so Allah lamdo o jabi dum non en tinoto seden jidi ko jepden ko yara yeso gor fo yi hem bandum ko adi ko yi hore mum pas ca yimbe tan wayna yi hore ma oron jarlo kay don jafo min ko malik sam bokrat siloru kongol kalami do gol ko kongol siloru fof e inde jongoru usman hamadi labi di labi gala hen sun rafama do ni debbo cowi dum ni chuka mum ni mawdum mum nawgul mum do ko problem ndondu de mu kuciun bakel kuciun gudiri kuciun to hay materiel ala labi mo jani en ko tampere wona ko do tammin jidi wallede min jidi tan ko wallede kadi ko be biata min to ko labi amen dino bayni andinta dum tan ko be garabe jiya kono so be gimi mo tan ko wote tan gor fo jewi kartal mum
kuccato kuccaga koti gonta artu kadi jona wote art dum gonnaade chef ballal ne do ke ballal ko andi kon sha anda hunde ka ala bawda hen ndiyam ala jeyngi halaka chef rordi ala lawul ala haybati ala haybati ala ko hibi hen do fuk tamper suba fo onal ga ne do ma yewoy on na ga de do badi ni rewbe jene buyl rewbe chafa puccu jene woy puccu ni chafa neddo yene woy neddo ni chafa kari mayi dom ko koy yolde mawde lawul mojjani suba fo do na dum ga to be jidi balle mujib dental bunde ferlo ko tiadele ngayna minen ngayna wada ga won ko woni sabu a jogoto neyma jogoda fof sa ari a police jaggin wala gendarmerie ara jiya gujama sa jomu jaggi so ari we wana nay bam so wana nay bam no hol nay holor kaake bam adan ma so wiya wana nay ma ko nay holor dum min jidum ga min jitidum nguy ko kam min donki yo iw min donki yo iw leta o fodi darade dimme ngel boy puccia tan ha sumto taw ndiyam ala dum ne wonda hen forjuji ngala courant ala réseaux sociaux a sayi no du téléphone pour a jigi malat a hebata réseau ala réseau ko diga ho be kebata ma ngabale wal ngabado terjuji dum do fof ala minen leta o minen ko be mbarato ko hay hunde min jiyan min jiyan hay hunde deja ko leta o ko kala ko gollata hen meruji gaadi minen kam to diwan amen ga diwan gudir min jiyani ballal mer amen wallahi min jiyani ballal makko bandiraabe ko renti do ko fo mi samini wi lamme juurum dum der do nodan isko jeedi seedi bul o noddi en dam makko dam notima fami jidi fo ngari notima ferle bundu fo notima do noddan du ko noddanu jam ko noddanu ballal ko noddanu ittude majjere ngadi ko renti do ko fof ko wayno kono goleje ko tan der nay mun tan kume yumiraabe ngor goleje luuka tam ngaddede nay goddi jamne ko taw jiyani yumune di ngojaaje ton ko dum min jidi itte luuko be ngara gaabe ne balle be mi yari mawbe ala ko gasara ga laddede ala to yehe jawdi ala ko nyaami ndiyam ala bi ngara ga mangsiaje mbala ga sene badi jamde sene pirimu sene uste min kebata sa yehi kadi to bonito a yehi jawdi ma yehi a soodi toon keɓa kadi oto mon wawa addana ma ga kene nafa jawdi ma kadi heɓata oto lawol ala to ɗi gawaɗi aysa yoɓi ɗi mbiyata ko garta oto majjini bona ladde ala to yara minen min jiide tan ɓe ga tan ko woota woota so woota ga gasi ɓe jeehi wotanteɓe min jiita ɗum ko aroɓeɓe tan mbiyamin ko ni so min goyti man ala hen komin kala hen komin keɓata onon jooɗiɓe ɗo fof min mbiyon bisimilla gardugol seydi e Samba Oumar Bohar eyyi min komi jomwuro Dubbague eyyi mi salmini on mi juurima mi ñaguima yallah waɗan en moƴƴere koɓe kaali ko tan ko ɗum haalete wonde laawol ngol e ndiyam ɗam e hôpital o ko ɗum tan min dafa komin pewni ga ko fof laamu fewnani min ko minen pewnani koye amen hay goto meeɗa ardade ndeɓe gari ga fof koɓe addaɓe kono sona ɗum ɓe garata ga eyyi kisal jawdi amen fof gasi ɓe gujji ɗum ɗom ka wari guure amen ɗe fof ferlo fof e ɓundu fof e lowre fof min ngala laabi min ngala dispatcaire min ngala ndiyam hay battal ala komin jogui min ballaka aroɓe ne ballamiɓe min jiitaɓe hande mi jiitaɓe jangam gara tan min balle guita ujjere mabɓe ɓe gotode ɓiɓe koota min guiwe ɗuman kadi hay goto min jiiɗa hay kalise hay goto min jiiɗa hewde koko nafoore amen min jiiɗa buuɗi mi yiya buuɗiɗi yiɗi nafoore amen hankkadi min keɓa ɗum guure he so ndiyam mum woni laabi mum woni hôpital mum woni affaire ndenga amen ladde amen foof affaire wuuɓe amen foof min ndenne eyyi kono min jiiɗa wattila ɗum mballe min e ndeema no min ndemiri e jawdi amen nderori fooru suuji e affaire magasi ji biiƴe min balla puisque goto amen foof sono sooda ɗo affaire gaynaka yaata ko madi soodoy to tawa ala ɗo gonga amin pingu bour normalement amin foti hebde touché par année kono hay goto amen heɓata amin gandi noon hayso Macky Sall wonko humpiti hen wonko hollaka hen kanko président Macky Sall wonko hollaka hen puisque wonki o hollaka hen wonen amen pingo ɗo bour kono yettoytakomo ɗum o wawata andude ɗum ko heedo makko bonni ɗon gonga o wiyata tadi kanko woni lamɗo kanko ari ha ko go wuuro ɓoki sabuɗo ɗo o ari o darima ɗo ma andi ko woni ga hayso yettinaka ɗum